Assalamu alaikum heɗitoɓe tedduɓe, barka men e fottuki nder taskaram kubaruji sakiraɓe radio Kano. Hande jumɓare 28 lewru go'aɓuru hitande ujune 2022 foti e 20 lewru sappordu rajibi hitande ujunere e temeɗɗe 443. On jaɓɓama sanne nder kubaruji men hande jangano on ɗi Nase Yusuf Usman. Polisaɓe to Abuja Kenya Alhamisa nangi komisinajo kiɗɗo mo fiji kuuɗe nder diwal Kano injiniya Magaji Mu'azu andiraɗo ɗan Sarauniya. Lawyajo mako Barista Garzali Datti Ahmad kanko wanginika dow o nangama to sare mako nde Abuja hanki ɓawo hirde e jaynde Trust TV. Kubaruji laɓɓini dow wartirama to Bompay nder gallure Kano to tumirte huɗuki gomnajo diwal ngal Dr Abdullahi Umar Ganduje ema foɗuki jokkirli caka ummatore diwal ngal. Barista Garzali famtini dow gomnajo on e hoore mum wulloyimo. Komisinajo kiɗɗo on huwino le gomnati Ganduje bo gila o acci ardungal ngal o hotani ka nawlirki e gomnajo on to o tiggi huɓɓirde indirande win-win. O andini jaynde BBC nder balɗe caliɗe dow huɓɓirde nden tiggama ngam nastinki sukaɓe nder fiji siyasa diwal ngal e ittuki siyasaɓe hiɗɓe. Fa joni en kala ka komisinajo kiɗɗo on. Kubaruji ɗi min keɓi joni laɓɓini dow hitordu puɗɗundu kiita komisinajo kiɗɗo on sottinika sabu ɓillare nanɗe bano lawyajo mako andini. Lawyajo tumaɗo on Barista Garzali Datti Ahmad tabbitini wiki o heɓi ɓillare nanɗe sarde waɗi haɗaru nde polisaɓe kaɓani nangukimo to Abuja. O wi ɓe mbawa jangankimo aybeji ɗi o tumirte sabu soyde nanɗe, ngam non hitordu ndun umri o so'e nyawdorde polisaɓe nde Bompay ngam nyawdeki. Ha joni yen ɗo diwal Kano amma kadi kalen ka majjiru ceede. Majalisaru lutoɓe diwal Kano gerdanake gomnati diwal ngal majjina naira millionji 500 ngam fawnuki buwol natta wurtawol ngol Tijjani Hashim Underpass to fattude kurna nder gallure Kano. Kalano gomnati diwal ngal Mohammed Garba Kenya Alhamisa andini ka cakoɓe kubaruji to o wi gomnati fawniray natta wurtawol ngol e kaaƴe ɗelkoje. O holli non ɗum taskama ngam hoynuki no jijjire e buwe bonnirta nokkure nden. Non ma kadi natta wurtawol ngol pan shekara kangol ma ceede kewtuɗe naira millionji 55 kakkita ngam laɓɓinkingol e kaaƴe ɗelkoje ema sembiɗinkingol. Amma kadi ko itta ngam jande fukaraɓe ɓe gomnati yaari to leydi India millionji 25 tan itta ngam hakkilankiɓe. To ni ɗum holli kuuɗe fawnuki ɗen ɓurdi saman dow jande sukaɓe ɓen nder diwal Kano. Hukuma taadiɓe hakkilanoɓe kare leydi ka custom andini nanguki karamɗe koken kilogramji 16,913 ko samanteɗe kewtani naira bilionji 3 e millionji 900. Kalano hukuma kan yebre seme dow kerol Nigeria e leydi Benin DSC Husseini Abdullahi kanko andini ka. O wi non ma ɓe nangi jelkaji nebbam peturjam kewtuɗi 1,615 ko samanteɗe kewtani millionji 10. Nasaraku ɗum heɓama ɓawo biɗitol luggugol ngam hoynuki wannere wujjoɓe kare dow buwol seme e mangol Badagry. Kubaruji gila diwal Anambra nder tayre fombina wolandu futnage Nigeria tabbitini dow motawa manga dondinga nebbam peturjam wuli ɓawo nga yani dow buwol Owerri yaki Onitsha. Tawaɓe to ka fe'i bangini wiki motawa ngan yani kombi jokkode obo duku bo ɗon yite jaɓi inge memi gure ema sagoji ɓadiɗi nokkure nden ɗuɗɗi bano ɓe andini jaynde BBC. Taadiɓe polisaɓe nyifoɓe yite jalɗiri bo kabdi nyifinge. Nder video cakango nder jayjayɗe kollino yite ngen wuliri halli sanne. Ko waddi joni wala habaru dow asar gaɗa ɗum ko maynaɓe walla nawniɓe. Joni bo pa en yaasi leydi. Kawtal kilanta risku leyɗe Afrika hirnaje ngal ECOWAS walla CEDEAO wangini ka hombuki leydi Burkina Faso gila kuuɗe magal sabu liɓal laamu leydi ndin. ECOWAS jaabi kesoje en leydi ndin dow ɓe ngaɗay ko hani ka jabtuki laamu Roch Kabore laamiɗo leydi ndin bo ngal holli mettam ɓeram sanne dow ko konankoɓe ɓen ngaɗi. Kawtal ngal andini hombuki leydi ndin sona konankoɓe soji en ɓen kokkiti laamu juuɗe ranna kolten. Nyande Alhamisa salinde horejo taadiɓe konankoɓe soji en jabtuɓe laamu leydi ndin Lieutenant Colonel Paul Henry Damiba wangini dow leydi ndin e mari haaje leyɗe ɗe ndi sobiri sanne ngam non emo humpita sobaku e leydi Burkina Faso ndin.
non ma hande bimbi o laɓɓini dow ɓe so'ay didaɗi ko wiyete constitution leydi ndin so de'ere heɓama. Kerol kubaruji men ɗi hande jumɓare nyalde altine to Allah jaɓi min co'oyto e goɗɗi. On gettama sanne e heɗitaki. On mbawai tokkon jayjayɗe amin ɗe Facebook e Telegram e Twitter e ma Instagram @sakiraɓe media. So on jalɗiri jayjayde amin nder YouTube sakiraɓe media. On dara videoji ɗimin cakanta on. Non ma on mbawai windanki min dow email sakiraɓemedia@gmail.com. dow darnde hudiɗiraɓe am Surajo Ibrahim Tete e Hamidou Mouhammad Jaɓɓule wallutuɓe am nder taskitaki hande. Min janganɗon kubaruji ɗin Nase Yusuf Usman wiyata on jarama siwte jaam.